assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Ene wayno ko janggunɗon ko tan hay hunde ɓeydetako hen so wona tan karfaji ɗiɗi pep ɓeydanmi hen, woni dani yenne. Karfaji fof on janguinoɗe, artira tan ko ha taskoɗaɗe on saaha ko arata yeeso ko tawa annatama. Ay ɗo joni ko del nen ko ɗum ɓeydi hen e sappo he, woni 11 ɓeydi hen tan ko ayna oɗo baalel goto. Ko ɗe ɗiɗi jogori windandema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Ayde ɗeɗo karfe 12 kanƴe garti toon. Holno windorto? Ko dani windorto. Ayi alif e mbattema boɗejo, mbattema ɓalejo, mbattema ɓalejo. Joni ɗo woni alif nani, alif o mbaɗenmo ɗo, alif nani, laam o nani, ɗo ko ha cewɗo mbiyatamo. Ay mim o nani, ay del, oɗo del ɓeydi hen. Alhamdu o e hewde ko del tan ɓeydi hen. Alif o e laam o e ha tongoni ha cewɗo mim, ɗo woni laam. Janganoma dow to, ɗum ɗo woni ha saqiru janganoma. Joni noon ara oɗo kadi ara nani janganoma. Ay ba jorɗo o janganoma. Alif e laam janganoma. Ay ko oɗo ɓeydi hen. Aya dari ɗo oɗo goto ɓeydi hen. Ɗo noon ko alif joyiɗi fonno rewde hen, kono ala e clavier he, mbaɗa alif tati. Ayi alif janganoma. Ɗo ko alif taƴƴi mbiyatamo ɗo. Ɗo ko laam janganoma. Ay ɗo ko jubriya janganoma. Mimarak janganoma. Mimo janganoma. Nunarak janganoma. ɗum ɗo tan woni ko ɓeydi hen har feere nde ɗo tan del ayna baaliɗo. Ko heddi ko fof namɗon saawi. ɗum noon mbatta dani henne, mbaɗani gadda ɓalejo, mbattama ɓalejo. Ayi ɓeyda bindol. a joni ɗo gasi. Joni ala ko ɓeydi hen hay hunde so watan oɗo del e oɗo ayna dari ayna baaliɗo gasi. Karfaji ɗe fof ndendi bindimo. Joni noon rewi hen ko arrahmanirrahim
nani arrahmani rahim nan to ga sawi alhamdulillahi rabbil alamina ko arrahmani rahim artata hen ɗum noon wadde a faami alif lam ara ha tongu mim alif joyɗo alako wadde alif taƴƴo nunarat woni arrahmani dettina binda arrahimi alif lam ara ha tongu jubriya mimarat gasi woni arrahimi donc so en paami ɗon gitten clavier o kadi gitten oɗo garen mbaɗen daniyenne oɗo ɓeyden bindol ngol ayide kaaɗen ɗo gasi ƴettenmo noon mbattenmo mbaadi wondi mbaɗen mo ni ƴetten oɗo mbaɗen oɗo ay joni nde ɗo windande e heewde tawde a faamino bismillahirrahmanirrahim ko sappo wonno toon ɓeydi hen tan ko deel e ayna baaliɗo sappo ɗiɗɗe fof so ndendi kanƴe bindanma bismillahirrahmanirrahim e alhamdulillahi rabbil alamin e arrahmanirrahim ɗo sa janngani ɗo tan firti ko limtama ngo ɗiggani taw ɗo kala nda kucciɗa a janngani ɗo andu ɗo woni a wawani ɗo kala nde kucciɗɗa ɗo a janngana ɗum hoorema ɗum woni tindini ko janganɗa ko ɗiggani ɗo tan gandita ɗum ɗo so ɗiggi a faamiɗo wadde ko jangannoɗa ko ɗeɗo karfe sappo e ɗiɗi pet bindi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ɗo reftoma haaɗi kadi janga ɗum ɗo so ɗiggi andu wallima ko heewi yeeso tinani sa yawi ɗo noon andu ko heewi heɓatako mi wi on fatiha mo jawotono karfeje nogas e goo ina moftani on hen so ɗiggi andu kaamilo dow ha less ko windi ɗum ko nogas e jeetati harfere windi ɗum e nder hen noon fatiha o ƴettanima hen nogas e goo daga sa faami fatiha o andu karfeje nogas e goo heeɓima hokken famde ƴette kuuɗe kadi mañoro ɗon